Oto ñoo noon, oto ñoo ko ɗiɗo ma, ñoore moƴƴaani, ustantee baraaji, ne ɓeydane bakkaat ma sel ñoore moƴƴaani. Mawnde 28 morso hitaande 2023. Mbiyen aljumaare 10 lewru Haaran, hoore hitaande, hitaande 1445, fergo mo jam e kisal ngoni e muɗum. Musidɓe tedduɓe, so tawi en kettiima nde ɗo daande, hay so tawi en ñiklaani hakkillaaji men, won ko nde siftinta en. O gorko jaambaaro, gorko ngenndiyanke, darinooɗo waɗi sahaa muɗum e leñol, rokki fodde mum e leñol pulaagu kala e jaati. En ñikli ñande alarbaare 26 morso hitaande 2023, alarba 8 lewru Haaran, 1445, fergo mo jam e kisal ngoni e mum. O ngenndiyanke wayni en, yehi hoɗoyi to Saare Goonga, yurmeende Allah e makko, on woni Mamoudou Dembel Guissé. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, goomu ñalɗir e gardugol koninke leñol, yani Gelaajo Sow, e toppitiiɗo yuɓɓo binndol e sellinde binndi, woni Fatimata Sy, debbo ngenndi, e denndaangal banndiraaɓe kala, ɓe neldi on duwaawu feewde e pulaagu kala, nde Allah yurmoto oɗo musidɗo, yaafo ɗum, yurmo denndaangal maayɓe juulɓe kala, yaafo ɗumen. Fulɓe noon ene mbiwi, so maayde nodditi, yo wuurdunooɓe kaɓe e yejjitde. Ɗum saabi goomu ñalɗiire waawi kadi tonngande on ngal ɗo natal ngam neldude on duwaawu, neldi hoore mum duwaawu, kono neldi leñol pulaagu kala e duwaawu, ngam waasde oɗo ngenndiyanke mo kettotoɗen ɗo sawto mum, woni Mamoudou Dembel Guissé. To sawto o noon ko baydeyel mon Tandine Sy yuɓɓini natal to bannge haa mbaawɗen yeeɓde ngoɗo ayaawo. Ko koninke leñol yani Gelaajo Sow to bannge njuɓɓudi binngi to celluka binndol haa e waawde sellinde binndi. Gooto e banndiraagal men dewel tawi inna wiyaad Fatimata Sy, ma ɗum mbiyen debbo ngenndi Sy. Musidɓe tedduɓe, ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴe men. Yo joom jam, joom jamaanu, baɗɗo jam haa mbaawɗen yuɓɓinde. Yo rokku en wattude ni sahaa mo wuuri e nduɗo lewru Haaran. Yo Allah yurmo, yaafo maayɓe men, yurmono en Mamoudou Dembel Guissé.